mo nyallani iya kay batte ko mu aden di poli jurat do hande yimɓe min nan koye jam oɗo mo jiiɗa min so ñandi ɗo hakke min huldem fittandem ni ko dow wona mo heewi bonnede sall ko haalata ɗo ko mi anda fof ko ɗum ɗo hal o mekki gurdande oɗo gorko kam so allah jaɓi to naati ɗo yo allah yaltino min an kay ko ala fof wirtatamo Maymuna ko moƴƴo debbo moƴƴo o kay matam yaade yimɓe worɓe ɓe ko haray mumen daña debbo ma goto moƴƴo no nananma jiya tan gara gadda bone na hay bone a dañi goto ma tan haare goto ma wadde ay machallah a wayno dem non jonde watti hirde hakkude kan wi koɗon nde watti hirde hakkude kan wona hen ɗeɗa balɗe to hir wona hakkude kan luttullen toon no mbaggu beddaɗo ni annene ka bawɗe dal anna ɗon gonnoɗa ha mbawɗa yiide mo tumise ni aɗa andi min sakke to ndele yaa kala nde nder ɗiɗo o wona ɗiɗo no ndele no guila fito jonde ɗum natti jomba ngu welan jommo dade touba wona jommuji ɗum ala haydara anda haydara wonde ɗum wonko andude hoore mum tan o anda hoore ma wallay so anduno hoore ma wallay mo haade ko fuɗɗi ɗum Assalamu alaikum. Sohna. badda Salminima. aseni Sani. Père. Salminima. Hamidou nandana? Hamide ƴewmo nder toon Hamidou mon père. Hamidou. an o ko noddirimi ɗo mo e i holimi holi père an pere woni baaba non baba père kay wona père an sukaɓe ko ɗon wimine ko france wi pere france mi imi ko france inni nene kono an ko sukaɓe ko ɗum woni kondude mabɓe kam oto wallinmo e ɗum oɗo so yalti ɗo hande ko boni madame sabu min mi wona père père i kono jogimi walla ko woni walla ko igiri ko woni jonnuma ko ɗa metti gurnam metti gurdam taw ko an oto wallinmo e ɗum père sukaɓe ko kañum ko ɗum woni ɗum woni men père o wimide ko ɓe ko woni e pere an pere woni baaba tan mi tawatama nde suudu to kono so yalti ɗo ma andu père ma andu père père wona ko moƴƴi walla aɗa tooña tubako kono an ko dañi tubako anan joni aɗa metti jiijam an ɗon ko salminago tan woni ɗon ene de ala min gandimi ko baaba jawi weeti kono père ma an mi anda ko aduna ma o a jangani mi anda ko père de woni sukaɓe wonɓe ɓe defu jeenaba onon woni mballitoɓe ko boni fof neɗɗo ƴefta ko boni mballitoon ɗum so neɗɗo yim père wi ɗum père yumma père bamma minen min gandi père kono père ko bonoje Alicia, je suis là. Alicia, oh. Je suis là. Abandon. Answer nam sala jeew Alicia ka nam dum Alicia min jom kala Alicia. Borona Alicia min jom kala. Nam dum Alicia. Manam be do tari. Ah ko do do bi wa dum no pikra mi ala wa ses. Atti do le Ne xam det sa noddi ɗum ha pare mum soni ha didi ƴettani andi ko jeg mi an ƴetta téléphone ma noddi suba haaki tar to joni ɗum to fof ƴeewi ɓe aɗa mi yetti kan wallahi cikano comme client mawɗo yimɓe fof ne jiitindirne ƴeew pourquoi ƴettani téléphone ma kam mbiɗen liggey kam mais neɗɗo aɗa ɗum goho ƴettani aɗon ki munji waɗɗi mais haali on noddi an kala ko joni natta jetti appel nde cohɗa kam de ne ƴewta kayisa mo nde nden min non tan andata tan nden ko an ƴewata holko bonni nani woto yir noon ko noon woni kay non wayat noon yeera noon so ƴettani mi aɗa waɗi ɗum an mi meeɗa waktu so dem kam ka trian kay ka trian so yimɓe mbima ka trian ka mawɗo wona e tokoso ni ɗum ne yiiɗa mbiyen client quoi Ka client kay? waɗani ɗum ɗo kemɓe hen quoi on client kam wona ka ñamde jawdam sukaɓe pere wona ko ganduɗa inde bonde ɗum ko fungude tan ko ɗum ɗo ko respect joni noon père ko firta fettude ko baaba iyo wawide baaba walla anda komi baaba ko père wiyata pere baaba fof ko gotum wi ala père wona ko bat so yaltitande to woni ko mo andu tigi so
Allah jadi ni wona ter bi bu baax aw yam mo wara ko Anta tammi. wallahi aw yam May mo ko jaada jeeri. Non, man ko wa ak ustaas. na mi dem non na Mala tay dama. so leli mi taway mo ko non wi non xam wi non mi yaka hamde hamidu mbiyami hamidu ami ko wi am non ne quatrian oɗo kalisa mo ñamɗa o ko ɗaka bone à part mbiyaɗo ni quatrian kay ya juno ko kali sa o sorima ladde waɗum ɗon haɗon goto wuttamna oɗon ko nadde an ka neɗɗo walla ko gonɗa walla an wona neɗɗo wona gonɗo an ko tusɗani ko waɗa ko barke fullafe mum te mbiɗa kam ala ko ɓuri moƴƴude hakkude leydi asaman te wona neɗɗo moɗo o kefeero an kokkata hakkille komo ɓurɗa hakkille ma ɓurani hakkille no kokkita ɗum hakkille an mima ko ɗa ko bone bonɗe an min min gorko moɗo kilifaɓe hono ndettitumi joom suude maɓɓe min dari nder suude miɗo wonde mum rak wonde joom suude ala o yalti kam wala ɗo ɓay galle o ñalaɗo hande jino o fin o mbaɗa soore ladde manda fotoyi kono no kam mi wonda e joom suudam mi wawa hay monude mum ɗum ko lawol c'est ɗum ko lawol ala hakkille jogiɗoɗa e gallo quoi o yatata o yaha jumma o yaha ar quoi ala hakkille jettuɗa e gallo on hakkille ala ɗum so ala hakkille o haala ay ñëw noon ñëw ma haale wa safrade haal sabu sannuma anda fof poɗ gonda anda gondigal hakkude debbo e joom galle mum hakkude debbo e joom galle mum gondigal anda ɗum an e mbi awa an mbima ala hakkille wondude makko e nder gallo ɗum woni yaade jo tampitma hakkille joguitonama e gallo debbo noon ma muññe anani debbo muñña ɗum de debbo wona woni fof mbi a rew ko waɗa ko de so wona ko omnata e debbo de laɓi ɓallaki ɗo mi ñippu oɗo laɓi yahalaka an mbaɗa nanta aɗa wonma wi ko haajuɗa a yiɗa nande gonga debbo e gorko gondude min gonde e joom suuda ɓe nder suudu min jiya ha lende yonde min mbawa wondude e mbim noon aɗa won probléme wonma wi ko haajuɗa c'est an a famata ko kala ndem ɗo eyi debbo hakkille jogono debbo min noon mbimami hakkille jogoɗo debbo so ala hakkille e maslaha e teeri jogaji wondude debbo a wondira e makko kalmo fino yahat mbawa wondude ɗum haymo wondude min ki kaliman koye nenni joni mi namduma min so alano haqqille mboɗo humono mi resamo mi ñagomo mbaɗi jinnamo mballa kam hami humono adami nder galle he amala somala haqqille mo waɗɗum ɗo e mbimi on hakkille a jogui ɗum a waɗi ɗum ha timmi kono hakkille goɗɗo ɗum jogui mo jooɗiri e galle on hakkille manquirara wona haqqille mo joɗire galle o momin gondata minen ɗiɗo e dow leeso momin gondata o hakkille momin gondata dow leeso o ko ala astahfirullah mi faami ko ɗum kay woni probléme o a faami kadi ɗum woni haala ka adi probléme o ɗum woni haala ka min gondata adi probléme o ko ɗum gondata tan min gondata tan ɗum mbaɗa o ay tan waɗa non ha ƴeew noon o bim o profité wiidema ham o profitema ham min mi wiyaka hamde wona jeefere comme julɗo eyi pamdirano ƴeew ɓeyɗi noon sabu probléme o a sutta kam hoore ma ko a haalan kam fof mi yaari a ha z ko diw haydara haalan fof bone o am sohla bone o fof ko taski woni bone o wi kanko o guerewas woni guerewas maɓɓe ɗiɗo ɗi mbaɗa ɗi o wi moom sonnam guerewas gonga makko en waɗɗima e goɗɗum ko fota fof jogo ɗum an mboɗa haalam genan ndiyam waɗi waɗi kam amen en waɗɗima an on goto ma waɗɗo ko jogui waɗɗo to ko jogui ɓe a yiɗo toon heɗi malama heɗo o guerewas o wi e rutti hen o wi manda rutteji maɓɓe ɗiɗon ɗi jaroji ɗum ɗo métre ko ñaƴi nayyi
mina meter temi ɗiɗi ɓorta bon en waɗima ani on wiya sorano ko ɓuri hen kam ko musde noon ɓuri kam ko musde noon min yummo ko nder sac ɗum ko wi kam mami metere yummo ala ko es en waɗima waɗan jumum yayam goto debbo ma de en waɗima e wan kini wone gon kini en dañaɓre wone gon min haƴat walla min kam gonmi koye min gon koye hoyɗude walla ɗum goni a fota waɗan es tuɓɗen ɓiyum yares a fota waɗan ɗum jogui mi ala wimtana ala e jewtu hen min kam ala min kam mi wima min mi añani wadde somi jogui mboɗo mboɗo yiɗi kono mi ala joni min aɗa woni haqqe wonɓe haqqiram ɗo wonɗo min ala fof ko woni haajam hay somi ɗani hay somi lelima yiɗi antako allah min tan jewti aɗen noon haɗa net dana saaha haɗa net dana tan guiɗe guure wat wawna en haɓ neɗɗo e mum do kala ka watta en haɓmaki ɓoygol ma mbaɗoya a faami ay min min noon min amina haalnano hoorema guiɗe dewi min gandanɗonane haalis a todde tiganom ka jogui haalis a wawan gonma naade rewɗi mi andi a ala ji wonma wadde rewɗi ala haalis goon ha daña wonma heñani cukalel andu ko mawɓe kaali andu ko mawɓe kaali c'est-à-dire ko aɗen ɗolamo aɗo resudel haalmano mali o woni Côte d'Ivoire o woni Mali te ivoirien ji fof kan tan jiɗi aɗa kam jiɗi debbo tan cewɗni tan jool dow en jiɗi ɗum kam ivoirien ji anani o e fattan o wimi ivoire o Côte d'Ivoire o ari ɗo heedi a faami a yima a yiɗi moom bon min mi andi an ka pas bien quoi ka moƴƴu a faami ko mi ɗo haala koye yimɓe kala ɗo haala ko e joni kam aɗa tan ko touriste waɗi ɗum ɗo heedi haɗa yiila o nanan Sénégal tan te yayma ko sénégalais bama ko ivoirien a faami o yiɗi arde ƴewde culture ma culture ayi ɗum addin ɗo on jiidiri on jiɗɗiri dewgal ke en dagi hakkude moon wona mais ara simte hen heddi ko ma muña wona ko dembiya ɗum la ɗum ɓuuɗa nodde téléphone tan ɗum suba hakkille ɗum noddi toon téléphone jikkutoba ko joni an neɗɗo mo ganduɗa so sikki so jogui o bon ko bonnude aɗa min ɗoye heɗ mama so sikki o bonnat kala ko wone galle ko fof o bonno nani a wawa haalde ko nanata kadi heddo kadi min farisé ji o haala ɗi farisé ji walli min kam min ma naɗɗi farisé ji nayi min nanta farisé ji ɗi ene wawi mi koɗa ko ƴettotooɗo min mi andani manda fof ko munde wayi par ce que ƴettata ko min par ce que ni o ƴettata komin sibu so sigi ko farisé tan peri pep tam gasɗa par ce que ƴettaki min min par ce que min ni o ƴettata ko min joni ɗum mbatta joni Ala. ay noon mbawa wudde ceere subhanallah madanma ko sere dum suɗon de ni ala aɗa side e ma madani ko sere dum suɗon mbiman bowol natti yiddiide mine bowol yalgallo agam yam harma jeeɗe Haalma. jeeɗe ɓuuɗel kalle mango haalna mi mbawno Eh. fondire mak ma haalde mak mi haali fof noon a heddi tan hanndi on desdiri on mbaɗi fof mi ɗum mbawi men heddi ko noon kewon koye suuɗe kewon koye suuɗ ɗum ko onon ɗi ɗum wona min Joni gasi. arbide ɗum ɗon ane joni min mbaɗa waytade mursalla min o sa andi a wawa wondirema tan sa andi a wawa wondirema ko oɗo mbaɗa wonde wonde o ceeram e bisi du suka witam noon de a seera o witam no nana kiide a seera mi seeɗa min on ɗon ceero wat mum eɓe bowol say jam bowol Avec plaisir. an ne salmini ko noddirɗami nan holko noddirɗami nan an min ke manda inde ma ko bis assalamu aleykum hunko pawɗa assalamu aleykum Anko perte no wima baba. Wima ko baba. an ko min namnakimo de jeenaba min namnakimo jeenaba min namnakimo mbiɗa ko noddirɗam non min comme nade gallo mbima assalamu aleykum assalamu aleykum holko pawɗa assalamu aleykum ko assalamu aleykum no mbimi nane Père mbiɗa. eyi Père tan woni baba. père mbiɗan min koye iddilil ngol mi sakay ɓen père walla a yimɓeɗe jogui ponoje père ɗum mbimama assalamu aleykum min noon ɗum mbimami ala ko ɗum mbimi feere mbiɗa yima oto rewto père aɗa ɗumin Eh, ɓingela. Wimo yakorande ha lawol. e nen min fof kalnamo ɗum woni feere Mi an haydara bonani hen de wallahi haydara bonani feere hen. bonan feere ko respect entre nous ko respect Hey. a tumi kam feere pourquoi mi ɓeddotan feere Hamidou
mais père ko respect ko mina temi kam kono woni oɗo nde aduna ɗum peer wala piɗɗo ko wima peer père ah o heɓat fof ko jogo peer père père ko respect ko demen o wajibinde wona e mais ko père ko antum non an walla yimɓe mbiyama baba awa wiide baba wi baba ko waɗi mbiɗa baba ene woni ha cikki bonne morɗo ɗum bandal jagguɗaɗo oɗo ko sagama gorko de so fiwoɗo tan ñiɗimaɗe fo bandal ato matta bandu allah o won ko herside peer ala min ko mamoudou mbiyete walla baba sa wawa wiiden baba oto wiitan peer mais onon ko ki hande gal o haali ko gonga min mbaɗi ɗo a waɗi ko mbatta ho mi marɗo an gona e musi ko min joni an mais min woɗani mon dépassé quand même min woɗani mon dépassé ko père an a taw emin jogui ponoje peerɗe walla komin papa walla komin peer woni peer mbiyata ko woni hen wonni ko père o timi kam père e jon pardon an hoto wat jene ko haali gon oɗo wimo père e jon pardon oɗo wimo père oɗo wimo père salni pardon oɗo wimo père bone andene ko papa kay wona pardon peer wat ses oɗo wimo père kay oɗo wimo père wat ses mais père aɗa heew histoire de père jaman warmo ɓinguelam oɗo wimo père ɗiyam peer baba tan peer ko baba tan peer baba koto père woni baba ko peer baba joyi babu rabit yoyi babu rabit yoyi babu yoyi babu yowi baba yoyi babu yoyi babu rabit yoyi babu wi babu wi baba e di liwi o won gañima ko liwi ko liwi dabon kalta par cekka no dabon kalta ko liwi ko liwi ala ko liwi ko liwi ala liwi mbiɗa o liwi mbiɗa o liwi mbiɗa o liwi ala liwi o ala nen ala ko liwi wima o wima ko liwi on ko batten ko moƴƴande mama goto jogui mbeɗa ñantoro eɓen wona tan woni jorgam mbiyama ko waɗa an ko wima ko an tan jom suɗo liwi jenam o sukan bonnidde o sukan bonnidde o sukan bonnidde jom suɗo mbiɗa liwi jom suɗo mbiɗa liwi ko sabi jom suɗo liwi hayda lembel bon waɗa ko ɓat ono kefe mais père an woni yimɓe an kadi kalda an mbiyaɗa peero an ko mbiyata église an kadi kalda an waɗi kalda jot an kadi kalda ko peero wima o wima ko peero an mbiɗa ko liwi eyyi debbo ma wiya ko liwre ɗum so mami liggi ɗum ɗum kam liggi ɗum ay an mo jiiɗa o so wonano ka délinquant bonɗo o wona o délinquant addanduma debbo o addantma o debbo o délinquant ko ganduno men mi anda wona ko majjere majjere e mum mbewelaji humilage noon goto ɗo oɗo o suko ay goto harnani gonɗo ɗo oɗo addunoɗo facture so yinde o ɗum ɗum kan o ƴetti fa ko ƴetti ɗum ɗo min dittirde ɗum hay moƴƴani waɗa ko baɗ ɗum ara ƴewdam gara mbaɗum ɗum ay dow père ay dow joni noon ndemin mbaɗi noon ndemin mbaɗi mo ni hen o yaaha no wuɗɗimi wasdiɗo soko woɗɗa oɗo sinno wonani minen hello an gelɗo cukalel an gelɗo cukalel heɗoma may yenam heɗemi ɗo gelɗo cukalel ara ɗo hen gorko maɗo kellifat poɗɗo ɗo noni o wayno feere an ko yonta hande o waɗi noon yonta hande wiya feere woni baba tan yo wi baba noon enen hakkuɗen ganden ko baba yo wi baba nani yo wi baba eyyi wiide ɗo père papa e ɗi an ko fa église dañi kalda fa église mbiɗa ko père mbiɗa fa église eyyi jam kono kala ko goyɗa kala ko goyɗa hayde hande mbaɗa kono cuule hande mbaɗa kon nanal aljanni wonon gukkoto ñallani ɗo hatte wallahi joni waɗa kalda mamin noddumo fa église an kay waɗi kalda jonde aɗa ton kalda